Fuɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo jurmitooɗo. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, nelaaɗo e men, jettinɗo nelal mum, haydara mankaani. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni en woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jam mbaal-ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fooltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feere feeña e winndere. So ɓataake feeri, feeñje caafal yurmeende. Moni kala ɗuwo e barke joom ngal buuɗal yurmeende woni Geno tagɗo Aadama, yaltini e mum ko wiyetee yimɓe kala. Eɗen ñaagi Allah subhanahu wa taala, baɗɗo en e nduɗo henna lewru teddundu, wiyaandu suumayru, ndu ñaamde alaa, yarde alaa, wonande hellifaaɓe selluɓe e wonɓe laabi ɗannungal balɗe 30, 29, yo Geno jaɓan en kala ko rewa heen, yo Geno jaɓan en kala ko sakka heen, yo Geno jaɓan en kala kadi ko hoora heen, bi jaahi annabi men mo jami kise ngoni. Kala ko tata heen, yo Geno yaafo en. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, en mbiyi yo Allah jaɓan en dewe men Allah kala, waasa wonde meere meere. Nde tawno ɓuri bonde aduna kala ko rewande Allah meere, nde tawno aɗa hoora, aɗa sakko, aɗa juula, aɗa haɗi hoore maaɗa bellanteeje aduna ɗe njamirɗa ya wat e feeñje, kono kadi e suunde. Aɗa moofti ko Geno yiɗa, aɗa waɗa ko Geno yiɗa. Yo Allah danndu en e taataade, yo Allah reen en, reena pittaali men, yo Allah ɓamtu en, ɓamta ɓesnguuji men. Mawɓe ɓe, yo duuso ngo ɓooy, wonɓe e cuuɗi cafrirɗi mbaawana koye mumen, yo Geno sellin ɓe. Dummbaaɓe cuuɗi dummbirɗi, innocent en ne toon mbaɗaani, mbiyaani, koko tooña, ndutti kadi coka, yo Allah ittu ɓe toon, watta ɓe mbaadi peewal. Yo Allah darjin ɓaleeɓe Afriknaaɓe kala e dow ɓeeɗo henna woɗeeɓe. Yo Allah humto haajuuji Afriknaaɓe, humta gannde maɓɓe, humta haqqillaaji maɓɓe, humta ɓerɗe maɓɓe, humta miijooji maɓɓe, itta ngañam tumaago, itta leñam leñamaago, waɗa ɓe neɗɗo gooto, mbele kamɓe kala ɓe mbaawa huccande gollal ɓesnguuji maɓɓe, natta tampoyde, natta taccude maaje, natta taccude ceene, mbele mone kala e maɓɓe waawana hoore mum, jogoo galle, jogoo faayiida, jogoo ndimaagu, jogoo diine mum haa timma, waasa waylaade. Yo Allah subhanahu wa taala waɗan en ɗum, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke. So ɓataake buuɗal yurmeende feeri feeñi, moni kala naftoro. Ɓataake meɗen ñande mawbaare, 12 korse, hitaande 2018. Ɓataake cariika, ɓataake ɗannungal, ɓataake caɗeele mawɗe no feewi, haa teeŋti e ɓeeɗo henna musiɓɓe iwɓe ngenndiiji baaba ɗanniiɓe, kono kadi sikke alaa loriiɓe, taw kadi alaa ko lori ɓe, alaa ko leepti ɓe, so wonaa ɓeen ɓe ɓe tawi, taw kadi kamɓe kala ko ɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyooɓe mbiimi e wiimi, huutoriiɓe kala sahaa konngol ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wiyooɓe ko juulɓe, wiyooɓe ko jokkooɓe enɗam, wiyooɓe ko yiɗɓe annabi o sallallahu alayhi wa sallam, wiyooɓe kadi ko yiɗɓe enɗam, yiɗɓe pulaagu, yiɗɓe ɓamtaare, ɓiɓɓe fulɓe. Ɓeeɗo henna musiɓɓe noon, aɓe njogii ɓatakuuji caɗeele iwde ɓe ngenndiije maɓɓe e ɗannaade ɓe, eɓe ɓe tawi ɓe oɗo saaha mo gonɗen, ma en gar hen joni so Gueno haaji. Ɓattake buuɗal yurmede gadiɗo, musidɗo gorko, tacci keeri leyɗele Afrique, tacci ceene ɗe ngala diƴƴe jareteɗe, ngala ñamdi, ngala yardi, dañi hen piile kame cohle, ha yetti e ngotiri e leyɗele woɗeɓe wiyaɓe arabeɓe, ko ɗon tigi ƴetti lanel, taw kadi ko sambouriyére pompa ha ngeeri, ɓe joli hen koɓe yimɓe yonɓe no feewi, ɓittodirɓe hen no feewi, wonko haali hen goɗɗum haalota ko ni. Ɓe jeehi ha hakkunde maaje, a suusa hoynade, cikkata asama o fawi koye dow hoorema, bem peƴƴe ene yeeso ma, aɗa yiya kala ene felfelta yeeso ma, aɗa yiya mayde, aɗa yiya jeyge, aɗa yiya aljanna, aɗa yiya hay geloɗe pucci kala ene doga e gite ma. Nde tawno ɗo gonɗa ɗo an hoore maɗa, a natti jogade hoore ma, a ala miijo gurdam, a ala ɓernde ka taccowo, ɓernde ma ko wotere ka mayowo. Ɗo jooɗiɗa e ngel ɗo hen laanel sambouriyére, ɗo goto kala ene saliti ha boni, kono kadi a tinata ɗum, a siklata ɗum, nde tawno ɗo gonɗa ɗo an hoore maɗa, a ala ko sihlata ko, a ala ko hersata ko, a natti jogade hay batte. Hankkadi an ɗo gonɗa ɗo, a fiɓani ka taccowo, a fiɓani ka gurowo. Yaha ɓooya luuka, luuka ngo sattugo, haqqille ma ɗeɓa heddade hen. Ko ɗum saabi o holliti wonande nde bato maɓɓe ɗeɓi yoolade. Allah subhanahu wa ta'ala walli ɓe, ɓeɗo woɗeɓe wonɓe e maaje ene longo, ene ƴeewa ɓiɓɓe Afrique naaɓe, taccoɓe ɗeɗo maaje ngam ɗaɓɓoyde jawdi aduna, ñamminde ɓesguji mumen, ñamminde jinnaɓe mumen, ittude yaware ngam leydi yoori. Hande oɗo saaha mo gonɗen, ballal satte Afrique ngam ɗaɓɓoyde ko dañi. Ɓen ngara paaboɓe, nde ɓen paabiɓe o holliti, omo wonduno e waaji goto, kamɓe jeyda e wuro woto. On hanga koye kaɗon laana, kono nde ɓe jippinde, omo laara on, kono o heptinani on. On waye makko no debbo ni, caggal kanko e hoore makko, to woni ɗo elle ma wi haqqille makko ko bahlitiɗo, musidɓe tedduɓe. Ɓen ƴettiɓe ɗon, mojiɓe gude, nayiɓe haɓe jetti leydi Europe, to wiyete Italie. Ɓe nawa e cuuɗi cafrirɗi, ƴeewa tawa kanko haqqillo yahani, ko kulol tigi o wondi nde tawno ko cosoho. Kono kay musidɗo makko kam, haqqillo ko ɗeɓɗo yaade. Aɓe punta ɗum, aɓe puyna ɗum, aɓe mooma ɗum, aɓe tindana ɗum, aɓe ndarana ɗum, aɓe monna ɗum poɗɗe, aɓe dokka ɗum ɗoygol, aɓe dokka ɗum raaha, ko wiyete foftere, ha haqqille mum jipti, jipti, andi ndeke wona e duule wonno, asamani hippaki e dow mum, yiyani pucci, yiyani geloɗi, yiyani bamɗi ne doga e nder maaje, ala, mataw ka hen kadi ni, ko mayde o wonno e yiide, Allah dandimo, haqqillo arti, musidɓe tedduɓe. Allah waliɓe kamɓe ɗiɗo, ɓe goni e nokku biyeteɗo Italie. Allah udditiniɓe lawol sunde, ɓe giwi Italie, ɓe naati leydi France. Musidɓe tedduɓe, nden ɓe ngari leydi France, ɓe jeehi to cuuron, mbi to kon foyer, ko toon tigi ɓe gonno, musidɓe tedduɓe. Allah walli ɓe goni toon duuɓi ɗiɗi, ha ɓe naatini duuɓi tati ɓe gollani. So wona e kala saha, ɓe daña tan gollon cetta, hay ɗum ko meftande. Goto e mabɓe noon, mo haqqille mum yahano, Allah walli noona yindiri e goto e koreri mum. Taw kadi koreri ndi wona ko ɗo ɓatti koreji o, wona ɗo ɓatti koto woɗɗi, kono kamɓe kala ndendi diwan. On hollitimo, wimo, "Gila garɗa gollani, min mboɗo jogui kayitaji leydi France, tene kadi kayitaji am ɗi aɗa wawi gollorade An o musidɗam tedduɗo. O wi hatte mboɗo yiɗi, kono on wimo so tawi mi dañinima golle e kayitajam he, so tawi joɓeteɗa ko 100 000 franc CFA, mi nawat 50 000, nawa 50 000. O wi ala, nden kay mi tampat, sabu min so tawi mi gollat, kene foti wonde 31 ñalawma, walla ni kene foti wonde 30 ñalawma lewru, so wona dimanche. So tawi kadi woni ko joɓetemi ko en peccat hakkude teeri, nden kay wonata ko hunde hulɓinide. Mboɗa ittude hay soko 200 000 francs, woni 40 000. Mi tottuma, musidɓe tedduɓe, ngal kaldigal laataki. Laati tan ko kayita jam nani, so mi dañi golle, ngan sanga mi tottuma 50, nawa 50, ni tan foti. Ala no watte o jaɓi, kayitaji naati, golle jalti, kono kadi golle ɗe jalti ko golle moƴƴe. Joom kayitaji o ko yoɓete ko, ɗeɗo henno golle mbawi ɗe to golle laabi 100, o waɗi engagé kanko suko, omo golla, nde tawno kadi ko mbarodi, ko labɗo reedu, musidɓe tedduɓe, patron o yiɗimo hen no fewi. Patron o yiɗimo hen no fewi, lewru kala jobdima ko nara, kono kadi e kawisaji gueno, so tawi o yoɓama, en kaali mbiɗen ko 100 000, ɗum ko exemple, kono ko yoɓete ko ɓuuri ɗon, sabu mo yoɓe ha 1000, ha 1200, 1300, ha 1400, taw kadi ko euro. Ene yaaha ha yettoyo, musidɓe tedduɓe, hedde 140 ha 130, taw kadi ko 1000 omo yoɓe ɗum kanko ɗo henna suka gorko. Wori noon omo dawa, omo arta so lewru maayi, e yidde famminde on. So tawi woni lewru maayi, o yoɓirte koppareje makko koye compte banque joom kayitaji o. Nde tawno ko on jeeyi kayitaji mum, ko inde mum woni hen, ko compte banque mum woni hen. Kanko wala compte banque, wala inde ɗo gollarto, o wawa hebde haalis, so wona haalis o ara e banque woni boñ on joom kayitaji o. So koppare ɗe jettima toon, on itta hen ko wela, itta hedde 40 000 tottamo, musidɓe tedduɓe no mbawa toon famirde. O wiya on, wona ɗum kaldunɗen, kaldunɗen ko 50, 50 no pamirton. Ɓayde ko 100 joɓetemi, mi nawa 50 am, nawa 50 maɗa, tinnoro kam kalisam, golle ɗe ne muusi no feewi. Ñamde e yarde ko min, suudu foyer ko min, mboɗo ɗacci kadi koreji, Allah addi kam ha ɗo, tinno so lewru maayi kam, tottam 50 am. On musidɗo koko natani maade to mumen to, kono mahirta kadi ko warñede makko, musidɓe tedduɓe. Teni on ne golla, e kayitaji mum ne golla, ene heɓa lewru kala, rutto kadi ñaama 50 makko, rutto kadi kuppa kadi e 50 makko, ngam yidde wallitorade mahde, musidɓe tedduɓe. Son paami haala ka ni wayi. Reɓi, reɓi, ha woni lebbi jonɗi no feewi. Nduɗo lewru korka ko dari ko ndu. O gollima lewru tubak maydu ɗo henna ndu woni mai. Ha ɗo ɗo gonden hay mbuɗu natani e mai makko, woni jungo makko. Lewru mayi haalis naati, on holliri wonande ha hande kaalis naatani. Ten to banggue woɗeɓe, so lewru mayi tan moni kala, kaalis mum naata ɗe boñum ha timma, waya en Afrique ni. Loi ko net, service ko net, fof ko calcula. Gila ñande 15 lewru, walla ñande 25 lewru, moni kala calculanama ko heɓata, boñ muɗum yettima. Gaddoya walla mbasa addude kam yettima. O noddi on, o wi ɗum, "An noon lewru mayi, komi poɗɗo neldude jinnaɓam, lewru korka ari, teni ɓen ko en pawi." On wimo, "So tawi a heɓano golle, no jinnama ɓe mbaɗata?" O wi, "Somi heɓano golle, jinnaɓam ɓe muña, sabu on saaha ɓe ngala yam ɗaminare. Kono ɓayde mi wi ɓe watti gollade, ɓe mbaɗe am ɗaminare, ɗum noon nden ɗaminare, alay saago mi sellina ɗum." O wi on haalis arani. On ne kadi suusa namdade patron mum, sabu ala toon inde, jeeyi toon inde ko oya. Ɓe ndewdiri hen, ɓe ndewdiri hen, ha e ɗeɗo balɗe, on wimo, "Jo en no mbatten, nduɗo lewru so maayi, mbinda ɓatake, wonde a dimisini toon, a natti wawde golla toon, walla aɗa yaha teret, walla a sellani. Ni foti. Sabu kaari ɗi ko min jeeyi, mi natti yiide golla toon. Musidɓe tedduɓe, kawisaji nanguimo. Holko saabi oɗo hen no waɗimo ni? Ko haasidagal, walla ko gañamtumagu, walla ko yorde ɓerɗe? Eɗen jogui hen ɓattakuji kewɗi nani ga. Ko wullitine golle kayitaji janani. Taw kadi ko 50-50. Mbuɗu, mbuɗu pecceten, warñedam. An a sellani, aɗa ana galle jooɗi. Walla a heeɓi alteret, aɗa ana galle jooɗi. Walla a wiya tampi, an a tiwawde gollal, aɗa ana galle jooɗi. Walla an hoore maɗa aɗa golla ni. E nder kayitaji ma he mi daña hen golle. Golle ɗe dañmi ɗe soit ɓuuri golle ma moƴƴude, walla ɓuuri golle ma hewde foftere, walla ɓuuri golle ma wadde gartam. Sabu oɗo mo gollodiranmi o, on wawi waddemi ko wiyete embauché. Mi daña gurdamam, caloɗa mi waɗi embauché e kayitaji maɗa. So lewru maayi kadi mi yoɓama. Calɗa kadi tottudemi 50 omo kalduɗen. So tawi kadi diwi ɗon, ñaama kadi kalisam. Musidɓe tedduɓe, ko hunde fonde yurnitede. Ko ɗum saabi noon, en ɗannima gila en jibinani, hawen jibini, ha ko jibinɗen ko jibini, ko jibina ko ha tawi en ladde. Ɗum noon musidɓe teddu, so en ɓamtaki, ƴewtoɗen koye men. Gitten jamfaji, gitten ɓerɗe jorɗe, gitten haasidagal, gitten gañamtumago, gitten joni kaari wona, gitten kaari gollorima kayitajam, ɓuuri min jobdi. Kaari gollorima kayitajam, addi joom suudu mum. Kaari gollorima kayitajam, nanama ha leydi mumen. Min mi ronki wadde hay batte, yurnito hoorema, wona e kaari woni koye ma woni. Jawdi aduna noon, ka accowo, a mayat ɗacca, saɗa wela saɗa metta. Jawdi ma aduna ndi, huɓere nde mahɗa nde, saɗa wela saɗa metta, a mayat ɗacca nde. Ko goɗɗo walata e mayre, suwat ko gorko goɗɗo, destowo joom suudu ma walata e mayre. Suwat ko gorko goɗɗo, garowo resa ɓiye walata e mayre. Suwat ko neɗɗo goɗɗo jahowo bolol mum ara waala e mayre. Suwat nde wonta winde, hay goto walata e mayre. Ɗum noon, saɗa waɗi conscience, joguiɗa ko qabri, feece, seeke, gaska sehe, hakka luggiɗe seeɗa, ngulka jaw, ayi, nder to hecciɗani hay seeɗa. Ala jaganayi, ala fabion, ala climatiseur, ala karo, ala duusuji, ala lotorde, ala tafiya, ala ataya, ala tufam, ala ɓoosede, ala kayitaji. Toon ala kayitaji, mi naati toon, mboɗo gollinma e kayitaji am, so lewru maayi, mboɗo nawa 50, nawa 50, ɗum ala toon. Ala, woni toon ko golle ma ɗe golliɗa e aduna he, tawa ɗum toon. Ɗen golle noon, ko ɗen gonta toon booy maɗa ne gollonoma. So tawi ko golle bonɗe, daña toon ɓiɗɗo pidduɗo, ene gollonoma ko boni, ene hamnuma, ne mettinma, ɓernde ma nde wonkima ki, ene sume ɗo ganduɗa ɗo. So tawi ka baɗɗo ko moƴƴi, daña toon ɓiɗɗo moƴƴo, mo ene gollonoma, se mbi ɓiɗɗo moƴƴo tan, daña toon fayida e nafoore e yaajende, hay so tawi koye gasgel paatngel gonɗa. Ɓatakuji ɗi ne keewi, aɗin ɗo, ɗi ɓuri ɓatakuji 20. Seedam faagu mum ne laaɓi. Won heen ko ɓiɓɓe baaba, won heen ko denɗiraaɓe, won heen ko ɓiɓɓe neene, won heen ko giƴiraaɓe, won heen ko jeyɗaaɓe wuro, won heen ko ɓiɓɓe ni ga accu. Won heen ko ɓiɓɓe tawi baamum cawndiiɗo. Won heen ko baaɗiraaɓe tawi kaaw mum. Won heen ko jeydaaɓe wuro, walla jeydaaɓe diiwaan, walla rennduɓe ɗemngal. Ene heewi nan ɗo henna. Oɗo bone ne mofti, eɗen puttini en laara. Aan debbo aɗa woni ga. Joom galle ma lewru kala, ene nelduma warñeede janande aɗa ñaama. Ɓiɓɓe ma ɓe, lewru kala ɓe ñaamata ko warñeede janande. Huɓeere nde koɗɗa nde, ayi, aɗa sakke mayre, aɗa faarno joom galle mo. Mahi étage, mahi terrasse, waɗi hen courant, soodi nayi, soodi leydi, waɗi mbaseŋeji, hettini kam jasiniére, taw koye warñeede ɓiɗɗo goɗɗo janano. Wasiyam faade jinnaɓe wuurɓe ɓe, goto e mon kala yo noddu ɓiyum. So tawi ɓiyum ne gollina neɗɗo goɗɗo e kayitaji mum, aɓe jogii kaaldigal ngal ɓe kaaldi, 100 100, kaaldigal koye kaaldigal yo nunɗu, o totta joomum 100 mum, O totta jomum 50 mum, o jagga 50 makko. Mbaajoɗe sukaaɓe no moƴƴi, mbaajoɗe yimɓe ɓe, mbaccoɗe ɓerɗe. Sa gollima e leydi, ha natti wawande a heeɓi alteret, hoot leydi ma. Hoot leydi ma. Laamorgo maɗa, ma toon galeyel ma no fotiri kala. A wiya ka yawat ka wawa. Ya diit kuɓeyal manngal, ngal a wawana, donka gaynude, takka fetisaji, mbiya ka dabraɗo wata gaynude. Woodani. Aɗa jogui rewɓe ɗiɗo, rewɓe tato, sa kala, aɗa ɗuggita mandaji, aɗa nelda rewɓe less. Ne woodi, eɗen gandi foof. Heddo kadi mbiya kadi ka dabraɗo. Wona gonga, gonɗani. An musidɗo tedduɗo mo kaldanmi o. Tinno sa woni e leydi jeenandi, aɗa golla heeɓi alteret. A mahi galiyel ma wuro ma, a mahi galiyel ma laamorgo ma, nde keɓɗa alteret nde, waɗa retiré. Yaltu leydi jeenandi, hoot, gasi. Gasi ko garda ɗaɓɓude ko gasi. Ya nemoye diine ma, nemoye leydi ma, nemoye ƴiƴam ma, nemoye enɗam ma, nemoye e ndendiragu ma, nemoye e taniragu ma, ya nemoye e nayi ma, e baali ma, e gertoɗe ma, e pucci ma, e bamɗi ma, e tufde ma. Ko perdunɗa ko kala, mbaɗa ɗum récupéré. Sa yiɗi noon, kala saaha goɗɗuɗo, jaaha ɓuɓɓinoya ɓandu maɗa toon. Kono kay hay so tawi koye nder Afrique gonɗa, aɗa woni Dakar, walla Nouakchott, walla Banjul, walla Conakry, walla ni Fouta, walla Ferlo, walla Dioro, walla ni kalɗo wawi wonde. Aɗa woni toon, sa waɗi climatiseur ma tan ko France gonɗa. Ɓuuɓol ko ɓuuɓol tan. Ay, ɓuuɓol ko ɓuuɓol tan. Ala ɗo weli, weli tan ko ɗo welna, ɗo welna kala welat. Ɗum waɗi noon, ay, ɗo weli ala. Ko ɗo welna woodi. Aljanna welani. Welata aljanna koko welna hen ko. Holko welna hen ko? Dewal ma Allah ngal timminɗa, moƴƴinɗa, tawa toon welnan ma. Kono aljanna ne weli, ne weli tan, a gollani, ha mi ƴeewa saɗa yaha toon. Ni foti. Ɗum noon, alay sago, duttinen miijoji men faade Allah subhanahu wa taala. Kulen Allah, ɗaccen riba, accen hasidaku. Neɗɗo ari, a wakkilima gollindemo e kayitaji maɗa, lammoretu. Saɗa wawi wasde ñamandemo hay mbuɗu, alhamdulillah, ɗum ɓuuri moƴƴude. Saabu ko warñede makko, tampere makko, ƴiƴam makko. Ganda omo jogui dépasse no joguiɗa dépasse ni. Omo jogui debbo no joguiɗa debbo ni. Omo jogui sukaɓe no joguiɗa sukaɓe ni. Omo jogui enɗam no joguiɗa enɗam ni. Omo jogui jinnaɓe no joguiɗa jinnaɓe ni. Teni ko ɓernde o jogui, ko ɓernde joguiɗa. Aɗa golla, omo golla. Accu o golla. Saɗa wawi dañde occasion wawde wadde feere kala mbeɗa waɗe embauché, o heɓa nafoore e oɗon nokku wallumo, kono ala. Hewɓe mabɓe kolliti, so tawi patron wi tan, armi wanma embauché, ko ñande hen patron, joom kayitaji o, yaltinde jikkuji goɗɗi. Joni kay mboɗo ya Afrique, wat démissionné. Mboɗo ya Afrique, eywa, ɗaccu golle, gasi, golle bona. Nana jomum gollima lebbi tati, joɗima lebbi nayyi gollani. Nana joɗima gollima hitande, joɗima hitande gollani. Ɗeɗo gueɗe nawrata en yeeso, musidɓe tedduɓe. Ganden galleji men ɗi, ko ɓuren hewde, mahara ko riba, yimɓe ne ñaama ɗum jamma ñalaw, kono en donki dañde jam, en donki dañde sutura, en donki alɗude, en donki nemade. Juuriten koye men, Allah walla en. Dewɗo e ɗiɗo laabi bonɗi, diwi grillage mo Espagne, Imelia, naate Thiéné, Agadez, yehi ha yettoyi Libi, Tripoli. Ayi, kalkiɗo e maaje Algérie, e tampere, heege e ɗomka, hangede e rafede, e yoolade mayde, saaha kala wasde hen fittandu mum, ɗen gueɗe kala ne ngoodi, yiide hen caɗele goɗɗe goɗɗe, musidɓe tedduɓe oɗo henna, so Allah walli ɗum, tacci ɗiɗo henna keeri kala, ari ha yettima nokku mo gonɗa o, sa ittani jawdi mballuɗa ɗum, a itti kayitaji ma kam, a walli ɗum ha dañi golle, tinnoɗe ɗeɗon golle, accinmo e golle makko, accinmo e warñede makko, accinmo e jawdi makko, ɗum woni gonga. Ganda annen ɗo ndewɗa ɗo, so goɗɗo waɗinoma noon tan, a halkoto. Ganda tubak mo tawɗa o, so haɗinoma kayitaji a halkoto, saabu kayitaji hay mbuɗa yoɓata. Kayitaji ɗi ka dokkaɗo. Kamɓene so ɓe mbinoma kayitaji dokkeɗa ɗi, aɗa golla. Kono sa golli a yoɓama 100, minen jeeyi 60, an jeeyi 40, haydara dañata. Tinnoɗen e koye men, Allah subhanahu wa taala walla en, musidɓe tedduɓe. So ɓattake buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro ɓattake men hande carika ni wano musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.